e so Alassane Hamidou fulɓe e gojjete bana moɗo deuxiéme phase ɗum woni phase B banggue ɗiɗaɓo eɗen nangui morceau gorko pullotima daneje 40 siré jomneji biyeteɗo Diallo Demba Ousmane Sampate ɗiɗo e morceau ji makko kesi 2018 Diallo Demba Ousmane Sampate Diaga Keita miɗa nana heɗini morceau Demba Ousmane Sampate 2018 kono fat seeɗa ha kalana morceau ji ɗi gardi hakkude men Diallo Demba Ousmane Sampate noddirteɗo ero Adamar Seni Demmalal Tor Demba Ousmane Sampate wi président Mauritanie sansi drapeau mbiɗen o wi président Mauritanie sansi kalis mbiɗen o wi ɗum noon min holko dokkanomi on mbiɗen e noddirteɗi kuuɗe ɗen o wi minne mi sansi dokkal noy saabu koye Mauritanie jadanmi mbiɗen pulo hono golle ɗe en jaari o wi mi rokki on nogas nagge e gaari kalaldi e noddirteɗi barane en 2018 ɗum yirli yawti Adama Seni Demba gimmiɗen jidima ko paaɗen capital nation caliɗen haalande Demba en dawi Demba téléphone en wi hoɗo gonɗon mbiɗen hammine autoji ɗi mbiye mari coyi o wiɗo paalon mbiɗen capital nation o wi ala mi yiɗani mbiɗen Demba holko woni mbiɗon o wi soɗon gimmo jidima koɗo jaa capital nodde kam téléphone ne haalana on tanas ko ndewa toon jeeɗiɗi nagge 100 000 temedere ujunere o wi ko ɓoggol kadi e noddirteɗi barane en toɗi ñeɗatnoɗo ɗi yeeɗi turu o darudiri e otoji biyeteɗi mari joyi he ɓe moosi jaleɗe ɓe mbi Demba Ousmane Sampate kala hitande Allah addi Demba ana rokka nayi kalisaji hakkude men e Demba en gandano foti ɗum noon sen jettima capital nation en jetta capital nation Demba dañani morceau ji kesi jeddiɗo morceau ji penta Diaga Keita Diaw Abdoulaye Amadou Diaw Yagouba Soule Keita maɗa gara maɗa Talil Samba Adama Seni Demba ɓe mbi Demba Ousmane Sampate morceau ji 2018 holde morceau o fenta les 18 4e mois 2018 capital nation Diallo Demba Ousmane Sampate ɓulo morceau maɗa neni e banda kadi remme maɗa biyeteɗo Demba ɗum noddirteɗo Demba nene Alassane moƴo ɓi Hamidou Pulo Diallo ndik iro selbi Diallo Demba Ousmane Sampate noddirteɗo ero Diallo ero ina yawri ukkiyo mbiɗen Diallo Demba Ousmane Sampate deeji so neɗɗo juuwi yoolo mbiɗen Diallo Demba Ousmane Sampate geeji so neɗɗo taarima majjat Demba ina tooɓiɗo bloqué mi wayri jabde kasataji Adama Seni Demba kono hande mi jaɓat koye Diallo Demba Ousmane Sampate noddirteɗo ƴeeru Demba ana tooɓiɗo asmani Demba ana tooɓi tokke Demba ana tooɓiɗo mari ƴeeru walla jokalla groupe way wani ko kan hala rekal judge dara kono hala tinda hala ko wala ta ko be jaw amma gorko pulatima dara 40
jomnede biyeteɗo Demba Ndungu noddirteɗo Demba Nene so Alassane Hamidou so kasataji ɗi ngare galle bamon ganno o e morto Demba Ousmane Sampate tiɗo moɗon seni moɗon sahinnala kon Iro Jallo Demba Ousmane Sampate alo ɗoɗo minnuɗa min amin joɗini Demba Ndungu cassette oɗo morceau jawoɗo Jallo Demba Ousmane Sampate e morceau ngaɗa jaati o woni Jallo Demba Ousmane Sampate noddirteɗo Ero wallahi amin kono morceau ji maɗa hakkude aynaɓe e sippoɓe telfoŋaji ɗi kadi cono hakkude meɗen alo gorko pulo mbiyeɗen Jallo Demba Ousmane Sampate o wi Demba Ndungu mo joɗanɗen kate noddirteɗo Demba Nene o wiyetone gorko pulo e goddino muɗum so Alassane Hamidou o wiye Demba Taral tan toroɗo Jallo Samba Mama noddir Jallo Samba ñaaro guiɗa yeeso e caggal Jallo Samba saydi noddirteɗo Sambi Jallo Demba Hamidou o wi sari Samba Demba so naydi ina naata e leydi Mali mi rokkat on nayi soɗi naati leydi Mali keɗaɗe naata leydi Mauritanie mi rokkat on nayi jaati Demba mo haalata ko waɗata o wi sukaɓe nalankoɓe ɗo Demba ngaɗi coni hakkude meɗen ɗo mbiɗo oɗon bettanimi morceau yo morceau o yaa dow saabu min managana waɗa ko dow tan faade less ala Jallo Demba Ousmane Sampate Ero o wi tembere partout so morceau ji ɗi kadi ɗum ko nayi hakkude aynaɓe e sippoɓe Jallo Demba Ousmane Sampate noddirteɗo Ero o wi kala ɓiɗɗo pulo kadi pinowo rokko on nayi kanko Jallo Demba Ousmane Sampate e jomum wonde o wi wallahi bandiraɓe seeɗaɓe o heɓɓanani jomum o haɓanani tembere kadi morceau no yaha ɗon kayitol managana waɗa 2000 ujunaje nogas pulo Jallo Demba Ousmane Sampate o pulo mbiyami malaɗo mune malaɗo sans Demba ana woɗɗi ngari Demba ana rokka nayi ƴeew Demba ana towiɗo golle Demba so haali waɗi gay Demba e ɗum wontiɗen Demba e tamaki Jallo Demba Ousmane Sampate Ero bele morceau sukaɓe nalankoɓe e morceau moɗon mbaɗi safa yengo ko laaɓa sukaɓe nalankoɓe hakkude aynaɓe e sippoɓe hakkude mono Diallo Sidy ñague ñawɗo ñalaɗo biyeteɗo bandiraɓe sehlaɓe mbima tawi ko Demba moƴo mana gana maɗa ɓi Ndungu noddirteɗo Demba Nene kañum e Alassane moƴo mana gana maɗa bandiraɓe sehlaɓe mbima mbi Hamidou sukaɓe nalankoɓe kadi jam Diaga Keita o wi sani Samba Jamel Adamane Seni Dembalal Doro jawa yagomo sole jawa Abdoulaye Amane noddirteɗo cancer o wi ko morceau ji keesi tan gooti hande 2018 o wiɗo ceerere morceau Demba Ousmane Sampate ana haani gorko pullotima ɗon e 46 jomnedi ceergel fecce marori ñi o ala gayna tamadore memirtake Ndungu biyeteɗo Ba Idrissa Samba Siré ana haani on heɓa morceau ji keesi hakkude aynaɓe e sippoɓe 2018 mbiɗa ko Idi Samba Siré on pullo firtani aati
sire o pulo firtani aadi pulo o kadi wawi waɗi albarka dokkal nayi o pulo fuɗen dollar e juuɗe meɗen albarka dokkal $100 albarka dokkal kadi $200 albarka dokkal nayi ɓe mbi mana ngana maɗa aadi mbiɗa aadi salade aadi ɓuri firtiɗo aadi kanko e gorko pulo biyete bari Haruna Amad Demba ba Mariama Doro noddirteɗo lengo ɓe sukaɓe woni ɓe noddirte lumiére 2018 capital nocot wa Idi Samba Siré morceau ji ma nini pullo Idi Samba Siré on pulo firtani aadi kane baɗi wodi sawi Mamadou Modou Mara ngara mara mi kaali Samba Siré Idrissa Samba Siré on jiɗen bandiraɓe senaɓe Sambo Hammadou Idi e Sambo Alsane Idi e Sambo Ibra Idi ñande Bourle Diallo Demba Hamidou gorko pulo biyeten Abdoulaye Modou Mara ngara mara mbi Hamidou Rugere Modou Mara ngara mara mbi Sala o e jeero meɗen Idi Samba Siré ane morto maɗa neni gorko pulo wona fomula wona fonkumula wona dimo ñaague jawdi wulla gorko pulo mo deɓe cewguel ɓecce ɓaɗo ñiwa ala gayna tamdere minirtaki jumma ba Idrissa Samba Siré albarka nelde nde albarka jondede rokka nde albarka kadi nelana rokka albarka e captanno cot o pulo jonani min passeport uji o pulo maɗa ngara maɗa jani min ba jani mbiye sustatier général ayi o golle orko fuɗen Abdoulaye Modou Abdoulaye Haruna Samba Haruna albarka nena captal nak solo albarka wodi regolama sukaɓe nana ko ƴeew morceau mo mbaɗi sam sam yengo hakkude moɗon gorko pulo biyeteɗo Demba moƴo ɓi lugo noddirteɗo mana ngara maɗa Demba Nene e Alsane mbi Hamidou numa golle numa jomana tara albarka jammaji ɗiɗi balto jeetati temeɗɗi ɗiɗi e capanɗe joyi ujunere hakkude ɓeɗono sukaɓe numanaɓe sen jewtiri ɗin morceau ji ɓeɗo worɓe fulɓe ɗiɗo Demba Ndungu e gorko pulo biyeten Alsane Modou Mara ngara maɗa mbi Hamidou Gurel Hayre e Wul Ali kanne mbaɗi sukaɓe fulɓe ɗum noon Diaga Keita hakkude ma e worɓe fulɓe ɓe
sa demba ɗum nodir ceerno demba nene albarka dokkal wiki ene rewni kalande albarka dokkal ismail albarka nen ɗan kaalisaji uddiya pulomo bonnani wuuro aali pulomo bonnani bas pulomo bonnani bandiraɓa seeɗaɓe nokkano ɓe mana gara mara sumuji leydi pulo o bonnani mbuni yewa gaara bonnani nokkano wiye cagol koole rumana diallo dembo ousmane sampare noddir ceeɗo ƴeero diallo ɗo rumana diallo samba saydou noddir ceeɗo sammi rumana diallo samba mamadou noddir ceeɗo samba ñaaro rumana gorko pulo biyeteɗo diallo mampane ousmane e diallo samba ousmane albarka e noddir ceeɗi dannare ñaawel e diallo mamadou ousmane ñande cagol koole noddar Oumar Demba Teddy Baras Teddy wonnani capital national wonnani division wonnani ñande ɓiɗma ñande gorkor ay wonnani gorko pullodima tan e kala siré jomnedi ba hammadi yaya noddirteɗo cewɗo albarka e noddir ceeɗi tabalde en nayyi wonnani gorko pullo biyede Oumar Abba Daw Mamadou Moutar nayyi gorko pullo biyede bandiraɓe seeɗaɓe Amadou moƴo mana Abou moƴo mana gara mana mbiya Amadou e Farimata Amadou Issa moƴo mbi baccel gorko pullo biyeteɗo Demba Mamadou Ɓuri noddirteɗo ƴiwode o woni jegmu caral tan toroto albarka première fois 60 000 hakkude men gorko toroɗo ɗin ñaƴƴi Allah jirli jawti calgomaji ɗi toni hakkude men gorko toroɗo albarka mana ngana maɗa dokkal jeegom nak bandiraɓa seeɗaɓe jeeɗiɗi nakki gorko pullo o albarka e noddirteɗi mana ngana maɗa kullel en albarka kadi e noddirteɗi mana ngana maɗa daneɗen jaati hakkude men gorko pullo mbiyeɗen de mutaral tan toroto mbarago e noddirteɗi gada en dokkal ko e noddirteɗi danayelen wigi ne rewni wigi wi kadi ne rewni wigi wacci wigi ne rewni kalanti miniraɗo wiide weltino mawdiraɗo rokkinayi ɗo 50 000 francs CFA ko ɓurɗinaje sappo hakkude aynaɓe e siptoɓe ɗum noon jaga keyta hakkude ma jala siɗi e ñague ñawɗade ceɗo jaɓale ceeɗi danayel en mbarago e biyeteɗi gada en albarka premiére fois 60 000 capanɗe jeegom ujunere hakkude men gorko toroɗo biyeteɗo Demba Moutar tan toroɗo wonɗani gano Ibrahima Caban jeya Amadou Yero Bellel ɗum noon jaga keeta yumina albarka capital national